a jarama Allah wima ya yettin gueɗe ma uddit ɓernde ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne waɗi caleli walla dewgal ne sattema ɓatto kerem walla lati amour he ahmoni kumtiɗoɗa kemɗe gueɗe ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare banggue kayitaji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓatto kerem walla lati lumiére et réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati la main du mal aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo less o ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehilaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yette ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji biwa mbaɗɗa ko ɗoyel ala ko mbaɗirɗa ɗum so wona yidde fusi gallam ɗum ɗo noon a fotan ɗum wadde quoi mine ma ko hanki wonno wona hanki te sa yi haara wat ɗum mais noddam noddam falla kar muna nodda sa wi kam wata wi tam noon de an laabi foti wono mi nodduma an min noddanma jeeya ƴappelam a ƴettata hay numéro chef de quartier mo Fouta mi ƴetti ɗum mi nodduma a ƴettani pour ɗum an jom man min an an joni min komin bominoma an jom min ka joom suudam kono ko mbaɗnoɗen ko foof less mbaɗnoɗen ɗum less te ken haalduno ko leeri less min an ma ndara haɗa kam waɗa less min komin nayi komi maire haɗa kam takka less raram ga ratani he robbu mi waɗi de komi siwa wi bisimilla rek min siwa nan bisimilla robbu joɗɗo mbaɗi ɓe heccani kam mi heccani ɓe ɓuura kam yoot hay France ɓe ɓuura kam nan a faami te an min jibini ɓiye ra o hay mandi ɗum ɗo ɓuuri debbo joɗɗo an rewɓe foɗnodirta ɗum ko jawdi ɗum hay sa yoɓanoma 2 millions 500 a yeyata a hanga ka haknaka ayi min oto tampinama haala a nani de an joom komin haalduno mi jeeɓi ko less winoɗa kono an ko less komin wino foof a waɗani ɗum assuré a noddani kam a totani kam dépense o ko neɗɗo o ñamat min komi joni min komi wuurata Fouta mais ɗum ɗo net mbaɗa sees ganda min winom ya aɗa min wiyamam nde ya Mourtani goni ya toon ko mbiɗom sa yii min somi liggima somi dañi hunde an noon liggorta e tubaka ma ɓiɓɓi haram o wonno galle he debam deeɗa debbo ma o deeɗaɗo ko debbo ma debam kay joni min komi hoɗuma ka debam joni ay sehilma pusto o Hamidou o haalni kam foof joni noon haala ka laaɓi mi yaltani han mi yaltani janggo mi hotani Fouta non ƴeew biba il faut jaaha aɗan waɗ ɗum sa yahani
probléme wowo dañde galo mi ay kam fof hande eɓen ndeci eɓen e cuuɗi maɓɓe ewe min ƴeew min après somi ruttima Dakar min mam nuwan appartement wona hen min dal kam climat Fouta o miɗo wawi wuude toon saabu min dal min mi malaka da non Dakar no mami ay Ndar ɗo e sek Ndar en faadi quoi gelleji Ndar en paaƴi Dakar no mi woma luwan toon studio walla ki walla ɗo jaaha gona toon min bagata wona ko min bagata peut être erreur tan wonno min cuuɗe manko fof ko erreur tan wonno hanki so wonino hannde mi suuttanoma te a haali ɗo haal a wi ɓeɗo hay goto faɗɗani wallahi hay goto faɗɗani men kam fof sah an faɗɗi te an jogui ɓinguelam an jogui trésor am kono min dal komi ala probléme rek ɗum tagi aɗa andi min dañten nde ɓiɗɗo nden dewgal ala hakkude men te dañten nde ɓiɗɗo nden taw mbiɗa jogui mi haalni noon fof no yaha taw debbam kesso on kam mi fahmi tubako o kay woni komi wawa fahmude o to ƴettuɗamo to andirɗa ɗum min tubako watta kam déranger mi hotani de gami jotto mi hotani ko diftaɗo komi diftaɗo mi hurtima après noon affaire lecciri laaho ƴeewa nodda babam o murna kam joni dal probléme toute la façon woni mi hotani joni min komi yiɗi andu ko woni min woni lembel walla min woni taɓɓel saabu tubako ma kam wi a wi yaltata galle ɗanganan jam mbaɗalla biba na mbaɗɗa jam tan kay jam gonɗa mawɗum kay addeji kam jam tan aɗa jam kam mawɗum ay galle no welde ga kay no weeli ay barke rasulullah ɓen welde men do toni nani fusa kay galle o an kay a jarama Hamidam maddimi gillima de barke rasulullah o woni ɓerdama ko o jinɗa e rew ala fof ko jinɗa e aduna ma sowona biba biban wallahi maddimi biba ko min moƴƴema ay neɗɗo sa woni série mum a waɗat fittano mum wona foof ganda ko yiɗi e ko ayi min noon kaaɗo ko mbinma ko tan ɗum woni ɗo min komi série ma hanki hande so andande ay enen pijji enen mbaddi foof hay dohgol enen mbaddi wadde noon so tawi tan mboɗo yiɗi ko jiɗɗa o yinma mi addani ɗum hay hay juuɗe ma kadi hutti kadi maddini ɓiye hen ɓiye ɗe ɓiye ɗum juuɗi ay ɗum ko heññanema on ɗo ɗum ko taƴitindema ɗum paɗum e ladde tan enen boniya ɗum ko lawol ɗum ko lawol so accino kam joni hay mi daña goɗɗo gorko kono min ɗon dañi goɗɗo te miƴƴi mi haalanma ay yummo ko tañiraɓe tan yiɗi guila garɗa min hanki guilɗo darmade la ilaha enen molno Allah on darmata guildo ha less o kam o ndewɗa ɗum de ko beelama yaltemo min mi yi beelama jalɗo guite he sa darima tan aɗa no wirti ɗum woni ko moƴƴi ko nayeɓe haɓɓi kay o ɓiye sa jogui ɗum ko ɓiye sa joga ko ɓiye aninde mi yidde andemi noon o yaha banggue goɗɗo goɗɗen jogomo toon ko ɗum gañmi nani siwa kon ko ɓiye waɗi gaddanmami ɗo hen ɗum waɗi de noddimi de somi winoma tan ko garowo mbiya ko arata mbiya ko arata ko anduma joɗɗo galle o joɗɗo sa joɗima galle ka poɗɗo joɗade sa joɗa galle ka poɗɗo joɗade nani ganda ɗum kam ma ɗum tigui an kay jarama Hamidam ka mo yanot mam yanot mam petu kala fama yanot ya not mam dok ko yiɗi waɗi joɗɗa ɓiye ha ɓoye mbiya yanot mam abiba ɗum ala ko gonga Hamidam an kay a waɗi foof mbimami ka moƴƴo ka moƴƴo yo joni noon ɗum welan joni ɓiye fof no ɓiye mbiyam yanottani ayan hakkundam e Allah sa renakimi mino ayi mbaɗɗam ko ɗoyre mbaɗɗam ko ɗo no wayi musdemi no mi haalnede tan malanma rek nder haalkiɗin gara e suudam ngabba e dow leesam perlinɗa a jooɗo aɗa haala an a cibnanimi an ceelagal tan wonno hakkude men te ittima guila mbaɗɗa ngal ɗon nafgagal ceelagal men itti nafgagal mino ka naafik ka rambaaj ka seyɗani an moƴƴema mbaɗi ka neɗɗo bonɗo an jaha gemba oɗo ha tiiɗi gadda ɗum ɗo poriidi fusi gallam he an koko moƴƴema mbanni an min kom neɗɗo ma Allah woni seeri kom neɗɗo ma ɗum so waɗa ɗum e dow leydi ganda min yiɗinama jaam an windemo jaam addandem biba an biba ala fof waɗani sa hakkude mon gurnamo eyi dam haalanma rek joni gueɗe goɗi tan jiɗimi kaalen wonol ɗum jiɗimi kaalen wat feere biba nurutiri holɗum par ce que ɗo wawa ɗum woni taw wona yaduna non hen malanma mi wawa wonde galle babam babam jogui debbo goto e nder galle min adda rewɓe tata e nder galle mum ɗum waɗani kam yooɗani o gon afgallo min won afgalle kono watta kam addude rewɓe tata an rewɓe ɗiɗɓe komi namɗum holgon afgallo ɗum hay ndiga ala hen an ɓuuri won gorko bamma an bamma so wonino gorko jogorema an yiɗum ko an ko dañɗa ɗo ko
gijiram ma heɓe nan ɗo e nder ndar allah siri jiɗ ɗon woni ɗo ngala ɗum an allah addana hay koyɗe ma ay mino kay so mi ɗum mboɗo yiɗ ɗum ɗo kono mi ala hono nde wayi min mi hotani de min kam ya hay nokku ay dokkumi komi diño ɗo no barigal mbimami ɗo sa joɗino ka poɗɗo joɗa sa joɗa poɗɗo joɗade min adduma an hay joni an woni babam joni mi acci fof e jungo ma comme sehil ma allah on sehil barkam ƴeew balla billahi joom min mboɗo sino ko remuɗo yiɗama jaam biba oɗo ala fof ko waɗani hakkude mon holko wonnanimo ala fof yiɗde nde wiɗama ƴeew ɗum fof sewino tuuba ko o fuggata ɗum gal awaɗo woni walla o jottata ɗo suudu Ablaye woni ɗo yeti kan honno suudu ƴettata yo Allah fa laakar Ablaye ko jogi ɗo Ablaye haydara la galle suudu Ablaye woni ɗo yo apa asle mo Ablaye won asle mum ande mo ko ɗo yo watto malla walla an joom ana yawi kam walla ko ɗum an mimi ma galla ha feew a yi ani gaddumi ɗo debbo hay somi wawno tawno galle fof meɗen waɗi rewɓe kono yaji men ɗum waɗi ay ndu suudu Ablaye tagi mbaɗani ɗo heddi kono an ko ɗum woni ma an kam kala jeeɗa rewɓe cinnoma an kam ko dañɗa komi dañani walla ko keɓɗa komi heɓani jaɗa fof tan kocca mbalit tan ɓurim ko hen musku moƴƴuɓe gari gaddata ko ɗum tan ɓurim hen fof metto bon kala joɗɗo tan aduna ma ron ha gadda nder galla men mbiya succade meɓta jam min nan haɗa uma ga haɓomi tan hay yo hakkam yanama gurdinam ngol ñamata yo hakkam yanama ha darga heddi kono ay an a wona sehil hay sa wona sehil joom jiɗɗa joom korsinɗa joom no mbaɗantani joom mbaɗa noon ɗum e mawɓe hen mawɓe en gañani wallede ɓe gadda kono ka iblis ka kefere nde wahari wanden boros hôpital onon kam waɗi on ngala joom onon ko jiɗona o min jibi ɗum faɗɗi ɗum wojji coy yoyi tan cukkona o wala kala tan ala haydar galle min jeeyi fof min jeeyi tan cukkon o garana ɗo ƴeewto ko jatto ko jiɗona o kam mata motori mo wadde o jiiɗa Sénégal na motori walla ko ɗum ono kam kala momo yi tan ƴamata teŋata watta haydar ƴetton sakka soñ mon tan cukken cekes son ngari ɗo ƴatto on yenno on waɗa hoori fof on no o aduna ha woni quoi kam dal ko duhol mo ngol woni teŋi mum woni fof mum gorko noon yo sellu ay gorko yo tiiɗ ndeke min yahat saluje mi ƴetta kom mi yiti sekkere ma ɗum ɗo ko mbaɗɗa oɗo e jokkani enɗam ala gueɗal e diini par ce que gonɗa ko rendinde yimɓe aɗani ɗum ɗo so addi ɗum e gallo hande gallo hande dañ san galle deyi kono gallo en wawno ɗum fusi hanki kam fof e mbawno rewɗo e koor to pay mbaɗɗa ho an joom an tawaka cuuɗa an e hoorema ɗum ɗo ka cuuɗanno te an a fotani ɗum haalande o pourquoi jaaɗa keniɗen ken haldunoɓe an o ko sehil ma komi suudata ɗum wona an wi kam ko sehil ma o ko handu gonduɗon walla hanke an si fof en yeehi min mi jooɗi hakkay ko yettere allah woni seeɗi min ɓoydi mino mo guila cuka guila tan amin lata ha tomi tolni ɗo hay mbimami suudu an dal mbimami jarama allah jarama jooɗo hoɗoyo an kewi kadi jaari ko woni jaari mi ñagormo Allah rek acci ɗum ɗo ɗum mbatton moƴƴani quoi hande so he warat ɗiyam jaari ƴeew tinno sabi Allah ñagorma ɗe nani accu on hay an hakkude asmane lesdi fof an joom yiɗi ƴeɓan ɓurani ɗum yummu ɓurani ɗum babmu ɓurani ɗum rewɓe fof pour ɗum ko arde ɗum joom ala heɗum haaju a faami o fosot haɗani o yiiɗi pour beldon quoi so wayi ayi onon o ƴeewtinto o yiiɗi andu beele an kan neɗɗo wona ayi salmata yiiɗi yo yaah min yeehi toon kono mi haalani toon moƴƴi bon mais mbimi arata kadi haalanma an tinno sabi Allah ka juuɗo ka moƴƴo ka ɓii moƴƴo heɗi guila garɗa galle o dañi jewte ha min guuri à l'aise an joom ɗum nawar woppugo ngal kalngal yaha mbiɗa yimɓe an kam a yiyata awa woppu bébé ma quoi a jalake ma jal oɗon a pari an kay koni joom kay koni to wawi wonde an ka beau parleur kanko koni o waɗi hawri sikam fenane mbere mais joni min wona komi yiɗno mi yiɗa
galle o min walta ɗo hande te andi ko jinmi haala ka woni komi wawa oɗo instant noon mi wonani stable sa rentani kam ɗo mi fiyatma ɗo ha maytora yimɓe ko yalta suuɗa fiya ek an o mbimi min komi bamma de ha joom ala e ɗum a wona a jibinani mi an ɗum o hota haltu o ɓittat ɗum ha mbatta wullu jamma kay min jibini mbimi ko holon joom joni no wona ko holluma koye aduna amen gorko an kam andinma ɗindi walla joni min haalka ɗum komi wawa ƴeew sen jewti tan ma en pamadir quoi ummo an yaltu suuɗa ay an kad miɗa yenna yayma ko conggueɗo quoi te babma kadi jantal te miɗa andi ko galle jantal jalɗa an neɗɗo haalde ay an baba ko jantal wona peno an noon a wona jantal an joni to mi wona jantal komi hoɗum noon jiɗɗa wi ko jiɗɗa wi ano e an ka a ƴeewani jantal a yiyani joom no way ala mbiɗa a won kala mbiɗa babma wona wona penowo eyyi ko jantal eyyi an ka peno wona ko ɗum jiɗɗa nande mimi ko an ka peno ɗum waɗi joom woni peno Salamata ay ko jiɗɗa kam wadde hande ko koy gilanaɗa e o galle a meeɗa musnude ɓerdam de sona ñalawma hande o ko jiɗɗa wadde ko Salamata sa wi aɗa ƴetta bagage ma aɗa yalta galle o aɗani ɗum welata kam min ka ɓiyam ka sehilam jommo aɗa andi ko waɗata ko min mi tinata o waynata komi debbo noon hoto takma ƴettude bagage ma mbiya aɗa yalta galle o ndax min ka ɓiyam ka sehilam wonko ganduɗa sa yoɗa waɗa ɗum sa yoɗani an hoto debbo takma dogde tinnoɗa ganda o galle ko galle ma jooɗoɗa ndax min mbiɗa yinma e nder ɓerdam mimi nanguiranima istiraɗo de nanguidmami ka ɓiyam ndax gila naɗɗa ɗo ha joni a meeɗa woynudemi mi meeɗa heyɗude mi ɗomɗani tekkam ko an wuppat ha laaɓa hay guppo mi ƴettata joni noon sa wi aɗa yaaha min hoto goppata kam Salamata artir hakkille ma o hoto way yaay boyam tino nene haala ka fo a haali ɗum mbiɗa gila garme galle ha hande mi meeɗa wadde ko musma ete Allah kadi ɓuri andude mi meeɗa yidde wadde ko musma e aduna kono nene mi wona mbaalu mi wona mbeewa komi neɗɗo ko dañanmi koye galle he sa yi jooɗimi ɗo gila nden mbiɗa muña ɗum Allah ne seeɗi wona fittandu jooma ko fittandu ma ndu addanimi jooɗade ɗo mbiɗa muña ko muñanmi ko gila nden ha joni si tawi no tan ko joom tan e hoore muɗum nene tawanno komi yalti gila ko ɓooyi kono noon hande nene muñirɗam koko gasi ala hoto wi noon mi natti wawde te mbiɗa yennana somi waali ɗo hande pinanmi ko mbaɗa maayi ala hawla te ɗum noon haade ɗum wadde nene mi ƴetta bagage am mi rutto galle ba ala anne hoto wi noon Salamata artir hakkille ma ganda ko mbatta ko an sa yeehi a rokkiɓe ko kaali an jaari nani jooɗi debbo goɗɗo ara yanta e makko mbiya aɗa woya ɗumen an jaari nawano o arina nawma kamɓe fof ko an faɗɗiɓe an ɓurɓe yontede te an ka moƴ ɓe nawi artir hakkille ma min noon jommo koko jahnimi te ko tiɗɗo hoore ko waɗato waynatako tinno sabi Allah ayi min ƴeew kala ko mbiɗa amen jarani amen par ce que ayi so yi hande ko ɗum gacci wiye debbam addi ɓiimo e ndar debbo paɗɗuɗo an yew joom ay an jiiɗumo fof ando ka prématuré ay ɗum jiiɗumo fof ando ka prématuré sa rentani ɗo ko ɗo mayata ɗo e suuɗo joni adda ɗum no waɗa noon sa fe jiya noon koye maayo sa fe jiyantu galle billay koye maayo par ce que min ɓiyamo wadde ma may tinno bandilama an ummo sabi Allah min ko ya ummo an ummo wona anda pijo yaltu so mi yawno yaltu suuɗam woto waɗ ni mi ummoto ɗo yaltu yawno an min ko ya yaltu
an kam wadde ɗum wona jaarim garno ɗon joom aduna Dakar yaltu suuda mbimami yaltu yawno yaltu an guehe ma wono neɗɗo de hoccita kala hocci neɗɗo kocca bone on ko jam kala mo ganduɗa ay min tonnanmi ɗo joom rewɓe ma ɓene jaah ɓene ƴetti bagage mumen kamɓe poppa ɓene jaah billahi walla mi jaggi ha mi tampi ɗum kalnandema wona ɗum kalnandemami gili ko jam yoɓe jah somi jeehi min mi yaltu hoɗum ko woɗma hen maɓɓe arga daron haala ay gorko situation so ari a ƴoƴat paama ayi ɓe komi jagguɗo salmat sali jaggumi jaari sali salmat wiyata en ya kamɓe fof kamɓe fof mbi koɓe jahat joni noon min haɗen jinmi jogoɗa fulla ma ani hande gandami ka gorko walla wona gorko soɓe merde ni woɓɓe ɓe jaha soɓe jeeyi haɓe keɓoyi jahen toon paylitoyen ɗo ɗo gonɗen nen a wawa hen haalan neɗɗo ko naati hoore muɗum baba ano ka haasid pourquoi mbiɗa acci ɓeɗo hen jah sa waɗi noon a tampinata hoore maɓɓe en nanata ɗo ɗo ɓe gonni hen a woppat ɓe jaha ɓe jotti yo gara toon belnoyɗa ma en toon jah gaddi hen jagganam garnam lijtoy mi wawa ɗum lijjidde hay dara mbawmi mo lijjidde hay dara mi lijjitta wallahi ma andu ɓe seyɗineji ɗi gadduɗa ɗo mi haali hande ƴay on mbarta kam bom on mbarta kam to payɗa jaari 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 awa yaade wawi jaari jaari sikka pele comme ñaguidem comme ñaguidem jaari ab pusɗo mbimani jaari awa joom ummo an jaari awa yaade mimi ko ya ummo sikka pele jaari jaari to payɗa jaari mimi ko ya ummo ɗo an koni woni jaari sikka pele jaari s'il te plaît comme ñaguidem kam mi jakkata ɗo joni de memanimo mais jaari an wawa kom oppude hana sayi to min payim sayi jaari sayi to oppam mbimami oppam yo darma halanma gonga fof e joni darma halanma gonga fof jaari sitto jaari e an ka deppuɗo de hande an ka deppuɗo darma mimi ko ya ummo ɗo darma halanma ummo ɗo halanma an ko woni ko kalta so wima haal an ko kalta ko poɗɗa haalde an jaari min toñma an hesitani an min mbiɗani min toñma jaari salamata jom woni afam aɗa andi mi resama ko juuti mi jibinani ceerno yo ceerno mi yeehi pour yidde dañde ɓinguel kono guila jibinmimo ha joni koye tampere tan konmi cikkano mo foftinam kono kanko woynimi nene ko ɗum addani kam yidde yaade sabu an e hoorema an ɓuuri andude joom an woni yum makko de kono ala ko mbawanɗamo mbam makko kadi ala ko wawanimo min salamata kam haalam haalaka nen ɗaccu tan mi yaha ala hoto won noon ko fawram Allah fawi min jibini ala ko mbawmi hen ayi ko gurdanmi makko ɗo e galle cikkanom somi jibini joom mo ittanam tamperam kono ko woynudemi tan o woni an noon ka debbo galle sabi Allah jooɗo muña ndara yam nene mi añani muñde de kadi mi salaki muñandema sondo ko sagam kala ko ñaguiɗa kam e aduna guila subaka ha hiira mbawmi yo mi wawa nene mami waɗ ɗum kono ayi to tollimi ɗo wallahi wona min ko ɓerdam heewi mi natti wawde nen ɗaccu tan mi yaha ala ñoƴƴu ɓerde ma salamata ñoƴƴu ɓerde ma muña ganda dewgal welani ay ɗum ko seeɗa e dewgal muñ yaay boyen fof ma gas muñan joom ko foti fof no muño wallahi kono ko ɓurti hay goto wawa muñde ɗum ala hoto wi noon nene oppa tan mi yaha ala mo woto rewto hunduko ma min jaari joom ummo joom an oppam non wawa woppude mimi ko ya op mi so an mi warata de yaw mi warata mimi ko ya min won ko mi anda min ha joni mi faama an min ko mbadda kam ha nanne ma jaari ko mbadda kam an min e hoore mbaɗe kanawɗo mi en ceernajo haalam ko noon billahi an joom
an ko min buri ma jogare kalis mi andano ko badda nedo mo ganda fenane mere an jum ko badda kam an pour wi non jaari pour wi non na ngara mi done mi andano an ka desdo mi wiyani mi paranto gadda kam goddo e bingel min ɗum fof Allah hoddir ɗo ɗum fof Allah hoddir ɗum e wallahi ɗum ɗo fof hoddir Allah wallahi hoddir Allah ɗum ɗo fof jaroya jaari an mbimi ko ya ummo non min moppatami jaa min Pusto. non min wawa wuurde sans an ay an hande amma yedde puusam ɗo hay 2 secondes hay 2 secondes keɗɗami hananma hay 2 secondes s'il te plaît 2 secondes 2 secondes dokkimami 2 secondes 2 secondes han rokkam 2 secondes rek ma haal jiɗimi ko haal jaari hakkundam e Allah sa yalti gallo wallahi mi yaltate dow telo camion rewe doom mbimi ko ya maay anini haajum ala hen puusam ɗo en bammo ko hoorema ko mawnini omo ko pelowo tene retani o ɗum ɗon o nafata naflani o ƴew ko debbo mo ko wayimo ono yimmo jogana ko dow mo ko jooɗi o ko haalata he joɗɗo kori jama ñonta a kestim on kesti amin komi andu komi lembel wala komi jeewa ha miɗa kesto an goɗɗinma e jeewoy lembel an kay ƴettu ko poɗɗa ƴettude ko hanke ari kay an kay gaɗɗa hanke nde foti ko wulde an o hanki o lelima o kumsi danade rek o immi kadi o wi ko noddaɗo komi hen wawi mottilla e makko yo jooɗo yo wonɗo nder suude mbaɗa ko poɗɗa wadde ko so dampi kam noon so dampima kesoɗa so dampi wawa kesade